Wata wallahi joni be ko suka rewbe ko be khale ko an adi kan suka ko woroto ko ona bonnugal ya ona bonnu yahan dum don tele porte babira mo jani ay birto caja ka babira be kilifa ben jodi birto yar ko borto ko babira mabne hani bene ha surtout bi babu amudo on amudo wel bi ko on kam ko bondo tan ko badar ko mo jani dum ko be kale go mo jani dum mo jani ko lewru kor ko teddine be kersan tawde babira mabne jodi amne be yesu men wallahi mo jani dum to ali kam biat sarmanto wadi ni tan sik dum do ko bonano dum sukabe ne jimo dum sarmanto dum non tan inshallah on kalen go hani so mi dewi do min agro halande go kalar go problème non non so leli so kany famani ko so ne melabi ni ala foto woni hen gati ala foto le mo mom do mistake ko mus wallahi gay wallahi ana forum ban mo mus wallahi labin ko ta erso kaaje ba famni fadam ñanat e wut so ko jakka fam ko dem assalamu alaykum so barokam bi tu lagi la onon mingo fatam goro on telegam ma sha Allah so mim rek famni mon onon dum hollum min atama min mi ngone yewtere wala mi ngone dum mayde da no ngaro dum bayde nem metti hajuma neddo teyat mi yidani kan le garbi hon ko haala onon ko woni dum bari kam ko an adar halaka so tawi min dani ko findin dum ne ko do dan to problem dan taw inu Allah retti ko may du jof so an gay tan ana musi ko ya mi tumi bodi do kimbe wala ko jarandi ko ni tan bada jiddo tan ko dum min kala ngarmi do ko nan bakso dum dindi mi taw yayi ko an way non dum dindi mi tan an sare ne kam so wona ma jarmatu ngon kala ngam suka rewbe joni ay or kal ko ngon mala ko kene wadi waji ala waji wona di suka rewbe ne dewdo tawda ko mi jefti hala men so min dewi do min ba ko mbaaje o meda halde te monon ko haaju dum mi reji on mi rendi galle won be siki jamma foko to galle mo wadde bede lewda kambe rewi wadde rew ko ba gande ngam non Maria garo kala non ko ne yetti ya tagal ma mida sa di boni mida sa accam mida ina ya ila on hundi ba non tagi mondo han on fo min adarno harde on hande gaddo ko wobe do ren fiye jankaye jono mun farma hala go ko mum hala go wa wonti yow dida bonum ya e ka gumra hal ya wajom so salim bende di yummo assalamu alaikum yo tarsiya Masyaallah. Kama ka ko legal? Non, mana ko legal ga. Ko da ko moy wati etage ba. Etage bala ko do ko da. Donc. Ni marona Rihanna mo jonno telone. Wonti face à face. Ana sidi kam. Basir masyaallah. Ngonda ni hamba. Jam kam? Ni dam. Ambur nda honi de. Merci. Faut ma bo. 34. 38. 56.
o ɓoroto ɗon ko moƴƴaji lewru korka 25 42 yata ɗum ɗo lewru korka yata ɗum ɗo soni moƴƴi so la ilaha illallah wajam jokki wone wajadam ala wone wajadam mbajiruma wone wajadam ko ɗumi ka bien sûr bien sûr Aku jam. Buat akam Ini after curah kamu ada. Orang kamu nutri kita tempat nutri. Foi. Jude não tinha aí. É. É. 86. Nutri que makin defa heure set. Belum you set. Ha? 26 75 ay ko ko ngandem. jokki ala lewru korka ya ñago numéro yu mako pour minute yu mako parce que dum wona comci min bi mama sa waji ma sedi minute yu mako jaar ya ñago dal limo joni bar ko no mbida ak mi fur sari ni rapatam ni faade ni fur sari yi kon ko woni se hawla Ono biro ɓornin ko fewani holno joɗade oɗon mbajo kam wona hokkam numéro walla aftani heɗom haalama oɗon goppi ɓiɓɓe moɗon galleji moɗon oɗon foti mayde babiraɓe mayde yam yennora la kulmen ande kam mi kalano nenam komi bajoroɗum nenam pamira haali komi bajoroɗum aɗa yaɗa woni ɗo yimɓe suuɗ sariya mbayɗino ko ɓorni ko ponno waja suuɗ ɗum ko ɓurɗum suuɗ sariya han ka cugle golle puyɗo wayi onon kam min mi najjata ɓe babiraɓe oyni kam aftu oyni kam hokkam numéro min kam haal kam oppirta ɗum nem yaha mi haalan nenam onon kay ɓeew ɗum tagi sukaɓe reɓɓe mun jiɗa nono boni